weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓoggue to ceedela sakoɓe to sinthiou dañɓe to beeli cowi to beeli to wi to jaabi to jaaba liduɓe to dara halayɓe to jomanda jeeri to jeeri jugga to halwara Sinthiane ceerno Mamadou Waddu ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mamadou Waddu to cité a segna yembel Dakar ha to galle ceerno Madani Tali ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie coordination pelle hujjikintoɓe jangguinoɓe école aji to koosi e école aji collège kala ɓe kolliri tigui ɗo e balɗe seeɗa kay so tawi pamodiral heeɓaka hakkude mabɓe e laamu ngu koɓe natoɓe kikkere holgo juuɗe e wadde kala saaha diñoji mabɓe yesso galleji laamuji ɗi to leydi Sénégal Papa Ale Nianga jaydiyanke d'investigation o waɗama déféré yesso parquet o darima ñalawma hande o yesso procureur to leydi Mali DIRPA woni tigui direction de renseignement ko fate kay communication jokkodira hakkude dadiɓe ɓe e population ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse yidde andinde leydi ndi kay ɓesgu leydi ndi kala darde paydinde de koninkoɓe gone gollade oɗo saaha kala to leydi Burkina Faso ko dadiɓe tatoɓe martaba toɗo woni officier ji tawa kadi ko ɓattiɓe ko lieutenant Dammi Ba gonnoɗo hooreji leydi mo capitaine Traoré derguiti lemu muɗuma ɓe mbiyama temɓe nanguira ɗon ko complot e wujjude laana ndiwa kam ka hinde wujjude laana ndiwa kam ka hinde ayre nefa bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren wa alaikum salam wa rahmat cabune laabal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗuma laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗen jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogola sohna Habi Sarr hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09
98 so tawi koto Mauritanie gonda e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonda sa jokkodireɗo hen tongode maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamin jumri kala. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiile hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoro ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloro jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hedde siit gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyyane safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi. so tawi koto Italie gonda jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko +39 339 85 66 739. so tawi koto Espagne gonda jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko +34 643 29 22 96. so tawi koto Centre Afrique gonda jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08. so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonda jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie commission ministériel woni tigui commission taw ko jagorɗe jooɗide on jande ɓe mbawi joɗade jonde mabɓe woni batu mabɓe altine hanki o guna batu noon ko heblanade kay ko fate mahgol oɗon pont taw ko pont échangeur ɗaminiɗo mahede kay to rond point Madrid to rond point Carrefour Madrid ɓe kolliri noon ko ɓuuri himmude oɗo saaha joni ko ƴettude peeje kay e guinde dendagal taabe e dendagal butikaji walla autoji tawi ko ɓurɗe ɓattade oɗon Carrefour ha golle ɗe kay mbawa fuɗɗade hano hannirta ni nde wonno kay yidde mabɓe ko yo golle ɗe o mahgol oɗon pont taw ko pont échangeur nde fawa tigui ummanede ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen brigade gendarmerie mo biri mugrina tawateɗo to seɓɓet rewo leydi Mauritanie ɓe teɓima sagataɓe nogas hoɓɓe tawi kadi ko nannoɓe nder leydi Mauritanie ɓe ndewani lawol ɓe mbaɗama noon déféré kamɓe nangganoɓe kala ɓe mbaɗama déféré altine hanki o yeeso parquet ɓe jinno noon hollirama tigui ɓe jinno ko feccide nder leydi Mauritanie ɓe jabana ɓe naata
tan gotiri e leyɗele taw ko takkiɗe nder leydi Mauritanie e mbadi clandestin ɓen nangaɓe noon tawe hen malinaɓe e guinenaɓe wondude e Cameroun naɓe e Niger naɓe ha joni koye on fannu keɗoɗena yendere ɓerimo birmo grina kamɓene ɓe koleriɓe teeɓima to poste biyeteɗo MJ Hidata ɓe tawi teeɓima to noon no gas joyo sagar taw ko sudanaɓe ɓen noon ko naleɓe nder leydi Mauritanie gam siggade woni tigui ƴewde kanŋe ɓe nanga noon tawa kadi ɓe galda ɓe naati e leydi he tawi kadi ko wondani e yamirore ɓe tawama kadi ɓe jogui matériel taw ko matériel moɓe ƴewirta kanŋe o matériel sophistiqué no fewi on matériel noon ko kaɗaɗo hutorede oɗo saaha joni ndera leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men fedde witende la coordination des syndicats wonande ɓen jangguinoɓe école aji woni hujjikintoɓe jangguinoɓe école aji tokosi e école aji hakkudeji woni fondamental e secondaire ɓe kolleri kay talata hande o e nder communiqué mabɓe wonde kay ɗo e balɗe seeɗa so tawi pamodiral heɓaka hakkude mabɓe e laamu ngu koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe nde noon woni tigui ɓe dartina kuruji mabɓe ɗina kuruji noon ɓe dartina janguingol mabɓe kuruji ɗi ɗum noon ko ñande sappo e jeegom lewru novembre gonɗen ɗum noon ko tuggi 10 heures ha 14 heures ɓe calo tigui nadde nder kalasuji so ɗum ɓenni kadi ɓe mbaɗa sitting mabɓe ñande ñalawma ɗamini joɗede jonde taw ko jonde jaagoɗo woni conseil des ministres e place biteɗo place de liberté ɓe mbaɗa ɗon digne mabɓe woni sitting mabɓe so tawi noon ko tawateɓe e nder région ngaji nder wilayaji nder région ngaji kala nokkuji ɗi kala to ɓenne mbaɗa sitting mumen woni digne mumen yeeso galleji gouverneur walla yeeso galleji préfet ji walla yeeso bureau ji ɓe ɗon wiyeteɓe muqaddaji walla yeeso ɓen taw ko wiyeteɓe président de conseil régionaux ji ɓe mbawa tigui wadde dignoji yeeso ɗiɗon bureau ji ɓe kolleri noon goɗon ticket hongo ndeɗo ticket hongo juuɗe ɓe ɗamini nadde saabi ɗum kay ko namdade nde hujjaji mabɓe yoltoto ko ɓuuri tengtude ɗin hujjaji noon ko namdade kay nde ɓe ɓeydente jobdele mabɓe e muccas woni tigui muccas mabɓe woni ko witele prime wawa ɓeydede ɓe mbawa kadi hokkede mone mabɓe foof rokke boowal woni terrain tan wawi mbadi hen mahdi hen kodki muɗum ko ɗum woni koɓe namdi oɗo saaha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amady Saga Kébé jaam Allah hiire maɗa. Salamu aleykum rahmatullah. rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno tali 54 o kadi yoɓima fittandu accident musta waɗi ɗo ina heccanki futuro oɗo ummi ko atelier muɗum ina wayno ko ɓiɓɓe makko ɗiɗo worɓe hen goto yaara duuɓi nayyi kedi yaara duuɓi jeeɗiɗi ke jaaru duuɓi nayyi o noon o jolni ɗum e weelo ɓe gaari haaɓe paandi en holɗum ɓe tawi sukaɓe ina petta bal o seli kanko kanko gorko o omo nde ɓiyi ko oyjiti ɓiɗɗo gorko goɗɗo garowo o ndeka on seli abbi mamaɓe holɗum hakkude 54 o taski man e Jakarta kamen nde pilɓodiri e makko o ronda haade makko yettinoyde hôpital ina wayno fittandu o hawre joom makko ɗo woni ko tali o yoɓima fittandu ɗo heccanki so en umima ɗon eɗen gandi jehen to e Niaguis holɗum mairie Niaguis kamɓe ɗe ɓe keeɓi ballal umarade commune Ayba woni almanaɓe ɓe nde gaddi ballal fewde e dow mabɓe ina wayno wuuro wiyetengo Bulum ɓe mabɓe mahanɓe kalasuji ɗiɗi Niaguis mahe toon kalasuji ɗiɗi Adiyana mahe toon kalasuji Fanda mahe toon kalasuji ina wayno ballal ngal naati e maire mabɓe biyeteɗo madame Victor Ndey oɗo woni maire Niaguis ko kanko kadi woni gardiɗo holɗum ministére des finances joguiɗo ko fewde batte baylandi ballugol haalis umarade e makko ɗum noon ɓe keeɓi ɗum ɗon so en umima ɗo eɗen gandi Aminata Assome Diatta kanko de wonno ministére commerce ina wayno joguima ɗum duuɓi tati nde o namda Zik FM jokkodiri e makko o wi kanko de ina wayno o jonde makko nde ko joɗino en duuɓi tati ko kanko de o ala probléme ministére o joguima ɗum o jaggugal manggal o no hanniri ni ha joni o kanko o nimsani hen ɓe mbimo joni noon jonde makko nde beele omo koye affaire o woni walla fayi ko opposant o wi kanko de o yaltani affaire hande o yaltani affaire janggo ko jaggonowo holɗum monsieur Macky Sall président de la république ko jaggonowo ɗum ha heeɓa mandat tati ɓiijo
ɗum no weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkordirde Ghalii Abuu Bah yallah ko wande tan allahumma amina seydi keɓe amadou isaga keɓe sen ummima to leydi sen ummima to Ziguinchor ma en mbaw ruttade ha to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie noon jabɓuɗen musidɗo men sehil men Samsuddine haalanen kay ko fate matériel taw ko matériel garɗuɗo jettiɗo e wuuro kay haydi faade commune kay haydi taw kadi koko fati e laaɓal wuuro ngo ma en ketto musidɗo men Samsuddine assalamu aleykum rahmatullah. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ghalii Abuu Bah a salminama on jurama on beltanama en calmini foof en juurima foof hayyo gorgol mo kay haydi ɓoɗo andirede Samsuddine hande min piniɗo e gorgol weltare no fewi no fewi no fewi saabu addanede ɗo matériel uji kone ramasse les ordures ko mbiyata mbalit ko World Vision waɗi ɗum financé ɗo e kay haydi wondude maire mo kay haydi kono taha baraji ene jaɓi ɗum gouverneur région ene wonde hakim ene wonde conseil régional madame Sawtawol directrice massif ene wonde autorité ji meɗen foof e population ne jaɓɓi ɗum no fewi weltare noon waɗi hen no fewi no fewi no fewi waɗi kadi gartam waɗi jewte kadi belɗe waɗi kadi gostodiral waɗi kadi emploi eyyi ɓe gaddanama tiniji mabɓe keesi e ratoji e gourwetaji e siwoji e barille wonata e galleji he kadi wuuro ngo jaɓɓima ɗum sukaɓeɓe kadi beltima hen kadi emba gouverneur waɗi ɗum appuyé ɗum noon ko weltare no fewi wonande e commune de Keheji e mbiya noon yo Allah ɓeydu baaɗe ni e balle baaɗe ni e région he ɓe hono World Vision ko waɗi ko waɗɓeɓe kadi mbaɗa hono ko way noon walla ko ɓuuri ɗum e commune aji goɗɗi keddiɗi ɗi yo Allah waɗan en jaam mi salminima Ghalii Abuu Bah mi salmini Ablaye Sarr mi salmini kadi hayyo gorgol sukaɓe hayyo gorgol hono ceerno Oumar Ba en e wondiɓe mumen Abdoulaye Daf salminama on beltanama marhaba khayrt golle ma jooɗi seydi si ceerno men ceerno Samsuddine ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen duttima to leydi Sénégal jeyan ha to wuuro witego Saraya brigade territorial mo Saraya ɓe nangui ñande aseta ɓennuɗo kadi ɓe jiiti nokku goto taw koto kange asete e suuɗeɗum woni clandestin ɓe nangui toon noon fodde sagataɓe nogas hoɓɓe ɓe jeydaka e leyɗele ɓe teeɓi ɓe keftiniɓe kadi matériel kewɗo no fewi nangaɓe ɓe noon hen sappo e goho ko malinaɓe hen tato ko Burkina naɓe hen jeegomo ko Guinée naɓe ɓe keptanama kadi motoji ɓe keptanama moto pompuji jeeɗiɗi wontude e motoji ɗiɗi e motoji tati taw ko koyɗe tati kala noon kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓen coka e mbadi garde avis ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jaydiyanke gana biteɗo Papa Alé Niang noon ɓiɗiɗo oɗo saaha kala e juuɗe daddiɓe hollirama tigui o waɗama déféré yeeso parquet huccodiri ñalawma hande o e procureur siftinde on noon on nanguirno ko saktude document ji taw koko wiyete document militaire tawi alda e yamirore e saktude sirruji e haalde konguɗi ɗi godani ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Thiès ine teska noon jeena ha to Thiès en kaalino hanki e kabaruji men wonande kay gueɗɗon cukalel tokosel taw ko almudo barnogel yiita tigui ne ubba sara juma kiitka e to legal bitengal Nufukh hakkude Silmanga e to wite Dar Salama enquête gada noon holliri tigui guelɗon jitnogel ene wasi fittane mum ne warani ubba ko guel almudel janggo Qur'ana jaraw duuɓi jeegom walla duuɓi jeetati inde maggel noon guel wiyeteno ko Moustapha Samba hollirama noon yooɓi fittanu makko ko biteɗo te de ko ɗum ɗeɗo alkule ɗiɗi musomi ndara inde makko ko on noon
saha kay ronkuno huñade windande makko fiimo piggal cettugal no fewi caggal ɗum noon ɗaccingel ɗon ha saha hirande ari tigui findinde ngel walla ƴewde ngel wiyangal arsa ngel hirto tawi ngel wondani e wonki maggel ko ɗon miijo aran ɗum ƴetti peel waɗi widuru sarat jama ka wiri ngel ɗon taw kadi kene wonde e keñe ko ɗum saabi noon ngel yiita ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal jento wiyete fintela sérére ñande jamma aleta ene wiyata altine ɓennuɗo to fintela sérére taskama to noon ko biteɗo ade tawa ina furti koyɗe wondani wonki tawi ɓe tawi sara makko kadi pistolet ene sikka noon hakkillaji kewɗi nangui ya tawa o wartaki noon e oɗo saaha joni police mo Touba udditi hen luskoji mum jaji no fewi ko kamɓe gandinta yimɓeɓe so tawi ko bartiɗo walla tawi ko baraɗo ko wawi wonde hen foof kam teskama fiyande mawde no fewi nanama kay ko adi ko goskine hiye ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni altine hanki o jeeyo e garde corps Ousmane Sonko winoɓe teeɓa oɗo saaha kala ɓilinoɓe juuɗe daddiɓe to mbo tawa kadi ɓe tuma ko yande e galle coordinatrice landa APR to Diassa kamɓe kala noon ɓe darinoma yeeso procureur talata hande o noon ɓe mbaɗama sumandade dépôt yoɓe cokoye kay ɓe patatona ñawore mabɓe ko jamma hande o ɓe mbalata jamma mabɓe gatano e nder niɓɓuru ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cheikh Issa Ndiaye ko ɓi ministre d'état biteɗo Mbaye Ndiaye nangganoɗo to Thiès o nanguirno noon ko tawreɗo haalis kewɗi no fewi taw ko faux biyeji haalis faux billet noir kanko noon kanko faux billet kanko noon ɓe tawrinomo qime ha 1 milliard woni milliard taw ko franc CFA foof noon taw ko haalisa mo moƴƴani wo foni faux billet taw kadi ko biyeji noir o nanguida noon koye complice makko woni sehil makko biyeteɗo kañumne Cheikh Faye dadiɓe ɓe noon ko oɗo saaha kala koko ndewrunomaɓe koyngel caggal kay tumnodeɓe wonde ɓe mbaɗa ɗena gueɗe caggal ɗum noon police ji ɗi mbawin tigui jembude e sagata goto noddiɓe hollireɓe tigui ene jogui produit ji lawƴirteɗi haalisa ene jogui kadi produit biyeteɗo mercure koye ngan sanga noon ɓe ƴetti oto mabɓe gam tawtoyde on kollirɗo ene jogui ɗina marchandise uji ko ɗon ɓe mbiya teɓa ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni accident musɗo waɗi ñalawma hanki o e nder département mo Mbacké ko oto mo hinde pick-up dimɗo hinde pick-up kay ɗemnoɗo ferade Mbewa o fenti Mbewa woni tigui o fenti Mbewa o pi Mbewa ko ɗon tigui oto o murɓi oto o yari noon hollirama chauffeur o ne doganno dognu fakkinde no fewi accident o noon waɗi tigui ko dow lawol hakkude to wiyete Touba e to wiyete Touba Mbula ko sapeur pompier en kañumen garen ɗon wasɓe hen pittali men ɓen he yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi gañiɓe hewɓe mayɓe ɓe noon e barmuɓe kala ko sapeur pompier woni koninkoɓe faabo kañumen garen ɗon goskiji ɗi e gañiɓe kala mbawi nawdeɓe to hôpital mo Touba kamɓe noon kamɓe jolnoɓe oto o noon kamɓe tigui jayaɓe hollirama tigui ɓe paano ko ziyara ɓe jahno kay ko juuroyade khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké e gan sanga tawetenoɗo to wuuro witengo Touba Mbulo ko toon tigui woni to ɓe paano habaruji men demgal pulaar mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗena DIRPA woni DIRPA ko direction de l'information de la relation publique ɓe kuccodiri e janiyankoɓe altine hanki o ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse on conférence noon ko yidde humpidde population leydi Mali kala darde payidinde no fewi nde koninkoɓe leydi ndi gone dari kay gam haɓade pelle ceɓitiɗe e haɓade bandiji e rutude bandiyagal e ɓeydude nden ka e kisal e nder leydi he hono colonel Souleymani Dembélé gardiɗo DIRPA o kañum tigui yiyama sara makko noon en takke sara makko e nder conférence he hono cukku makko biteɗo colonel cukko makko noon biteɗo colonel Mariama Sagara wondude chef d'état major des secteurs de l'opération Malika hono biteɗo colonel Ibrahima Samassa o holliri noon kanko colonel Souleymani Dembélé o holliri tigui wonde e nder lewru octobre wotru
fandu ndu fama woni forces armées de malienne o holliri tigi ɓe joɓima pittali temedere capanɗe tati terroriste ɓe mbawi kadi nangude fodde no temedere nogas ɗiɗo terroriste ɓe bondi ɓe kepti capanɗe jeegom moto wondire capanɗe jeenayyi fetela ɓe pitti sappo taw ko bomboje tufanode e lawol ɓe mbawi kadi bonnude basuji jeeɗiɗi taw ko basuji terroriste en mo joguino o holliri kadi kamɓe noon e nder opération he hay goto ɓe mayraka kono noon koni koɓe mabɓe sappo mbarmi hen koto bandiagara paɗen sagataɓe joguitiɓe biftinoma médecin ji ɗiɗi hen médecin ɗiɗi guila ñande tati lewru novembre ɓe bifta noon ko hakkude bandiagara e to wiyete sévaré koko ɓe gollotno noon hen goto gollotno koye centre de santé de référence mo bandiagara keddiɗo koto centre mo bankasa ko toon ɓe gollotno ɓe gonnon noon koye nder oto mabɓe saahaɓe biftade siftinde on kadi ñande alata ɓennuɗo o ko infirmier goto wara e nder wuuro Gossi e tawe nder région mo Tombouctou ko sagataɓe ɗiɗo joguitiɓe ha teddi gari nangue hoore kellew sanga 10 heures naate centre de santé ɓe gari heeɓe jiime on infirmier ɓe karti fiyande o yadani e wonki koto leydi ha joni mbali keddoɗen to gawo noon pelle tati taw ko pelle pelle hujjukinto pelle tati noon taw ko pelle syndicat ji woni hujjukintoɓe gollotoɓe kolledi tigui wonde talata hande à partir de talata hande o koɓe natoɓe e tikkere hofgo juuɗe gona tikkere hofgo juuɗe noon ko balɗe ɗiɗi woni 48 heures mujiba gon tikkere hofgo juuɗe noon ko hollirde tigui mette mabɓe ko fati kay ŋakkugol nden ka e kisala e kewgol ñanguji e bandiyagal e nder falde gawo kala kabaruji men ɗemgal pulaar uddirten kabaruji men koto leydi Burkina Faso dadiɓe tato ɓe martaba toɗo woni martaba officier ji woni les hauts gradés taw ko officier ji tawa kadi ko ɓattiɓe lieutenant colonel Dami Ba gardinoɗo leydi ndi mo colonel mo capitaine Traoré dirguiti lammum ɓen tata noon mbiyama teɓɓa ɓe nanguira noon koko wiyete complot e wujjude laana diwaka tokosa ka hinde ayre 9 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo men sehil men Ghalii Abuu Bah to kay hayri ko Samsuddina ha yo gorgola so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Isaka Kébé ene nanggani en karallagal ha mbawon yide to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.